on jaarama bandiraaɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV onon e jaam. Aywa, e ngari nadde e yewtere meɗen banggal cellal. Bisimilla moɗon e yewtere nde, yewtere meɗen banggal cellal nde ɗo yewtere oɗon keɓa ɗum ɗo asaweere fuu oɗon keɓa ɗum immoraade Pinal TV. Yewtere banggal cellal immaade muɗum fuu ƴewde faa hannde hono ngatten so keɓen e keddoroɗen cellal meɗen ngal, selluɓe keɓa keddoro cellal muɓɓen. Hono ɓe cellaaɓe du so ñaw wari tawi annda joomum heɓa anndude ɗo haani yaarude, na hono jaati ñaw muɗum o worri. Ɗum saabi seɗen nodda dogotore en e ley nde ɗo yewtere. Dogotore en meɗen haalooɓe ɗenngal meɗen Fulfulde laaɓngal tal. Dogotore en ɗum jogiiɓe anndal banngal rafi cellal ɗum woni ñaw kañum e safaar. Ɓen ɗon woni hono ɓe noddetenna. So joddoɗenno ɗo mbattondiren hakkille e dow alahaali majjum. E jooni noon dogotoro fuu mo nodduɗen tawan wonmo ñaw mo cuɓiɗen mo kaaleten e dow muɗum. Dogotoro o woni mo lanndondirten e banngal on ɗon ñaw, e o sifanew en no ñaw o worri, o sifanew en no ñaw o ko latto sababu so ñaw o heɓa neɗɗo, o sifano en du o haaltana en faa laaɓa so ñaw o nanngi neɗɗo hono haani waɗde faa heɓa safaare iwde on ɗon ñaw. Ɗum ɗon woni hono immaade yewtere nde banndiraaɓe. Aywa, ɗum ne bisimilla moon faa hannde hannde en keɓiiɗo docteur meɗen biyeteeɗo Amiri Dial. Aywa, docteur Amiri Dial, assalamu aleykum. Waaleykum salam Boori Diallo. A jaaraama, bisimilla maaɗa e Pinal TV. Miɗen njiɗi faamude homo jaati woni docteur Amiri Dial. Docteur Amiri Dial yo docteur noon jeyaaɗo ngenndi wiyeteendi Dialluɓe Mango, sarkel motti ley région motti. Docteur Amiri Dial, hoto ngonɗaa e dogotorooje ɗee a cardiologue o, miɗen njiɗi faamude du ko woni maanda cardiologue. Docteur Amiri Dial ana golla hôpital meeɗen mbiyeteengal Luxembourg, ana golla ko wiyetee cardiologie. Cardiologie woni hono banngal ñaw ɓernde kañum e ɗaɗi ƴiiƴan, hono ɗi ƴiiƴan dogata e muɗum ɗi. Donc ɓernde yo kañum pompata ƴiiƴan, ƴiiƴan dogata ley ɗaɗi. Ɗum woni golle cardiologue. Famminike sanne, en paami e kanko docteur Amiri Dial, Dialluɓe woni ko jeyaa ley laamu mofti. Neno ɗu omo golla suudu dogotor wiyeteendu Luxembourg, golle makko sembe, golle makko ɗo fuu banngal ɓernde. Haya, hannde en cuɓike noddudema kanko docteur Amiri Dial faa lanndondire e makko banngal ñaw biyeteeɗo tasson. Ñaw biyeteeɗo tasson woni ko kaaleten no haala muɗum hannde. Ɗum ɗo woni ko lanndondirten e makko kanko docteur Amiri Dial. Sabi tasson ana heewi e ley leydi ndi. Aywa, minen durooɓe ɓee min nganaa duŋke en anndude ñawuuji ɗiino ngorri. Nden no du hono ko ɓuri heewde fuu so hono tasson wari, minen kaa min mbiyan ɗum ladde naa ɗum dabare. Ɗum ɗon ɓuri heewde minen kaa hono ko min ɓuri semminaade hannde. Ɗum ɗon saabi so nodduɗen no docteur o, yalla eɗen paama jaati yalla ñaw tasson o, tasson ko ɗum woni. Ɗum ɗon saabi so noddirɗen no ɗum ne. Bisimilla moɗon sakiraaɓe e ley salongaaji moɗon faa e ley galleji moɗon ndeeƴen keɗoɗen hono ko docteur o haalata, yalla eɗen keɓa faamu. E docteur Amiri Dial, e bisimilla maaɗa faa jooni e garalngal maaɗa ɗo weli mee hannde sanne. E lanndugal fuu arannde ngal min kuccinata e maaɗa docteur Amiri Dial. E tasson ɗum woni ko kaalten e muɗum. Min mi nanta gardinkoore nde heɗoto ƴeewooɓe heewɓe du nanta gardinkoore nde, koɗum woni tasson jaati. Way, tension yo ñawnoo anndaaɗo hannde ka, sabi fay yimɓe meeɗen wonɓe ley kerduuji ɓe so nanniiɓe kaala kamɓe mbiyata tension maɓɓe monti hono so ɓe mbilaama en. So a kaala haala tension fuu a haalan haala ɓernde, a haala hono ɓernde kañum pompata ƴiiƴan, ƴiiƴan du kañum naɓata ñaandu. Ko ñaameten ko e ko poofeten ko kañum nafata ɗum faa yottoo hono calɗi ɗi, iwde ngaandi warde tew neɗɗo e kulle ɗi ɗe fuu ɗe ñaamooje noon. Donc ƴiiƴan ɗan kañum yottinoytata toon. Donc tension o yo ƴiiƴan ɗan no ƴiwrataga ɓernde gaa ni, so doga ɗeɗɗi faa yottoyo homo fuu to woni to, so hokka ɗum ko haajaa ko iwde e henndu warde e ñaandu. Donc yo ƴiiƴan ɗan woni golle majjum. Donc ley majjum ko wiyetee tension montii ko jooni, so en ɓama misaaluuji kulloyoga e an toon tan faa famminen jama o faɓ paama. Hono so a ɓami bido maaɗa kosan jooni, so a hebbiniima a uddiima, ɗum ana deri hono tension normal. Bidon o mo won kosan faa heƴi, kosan ɗan nawaara e makko. So bidon o mo heewaa kosan o hoytii faa heddi hakkunde to, ana deri hono darde hono tension o mo jippiiɗo. So bidon o mo heddi ko mo uddii faa kosan ɗan ɗaani ko ɗuufi, ɗum woni hono tension naati e makko. Ɗaɗi ɗii ɗum nde ƴiiƴan heewi heen, so ɗuufi, so dogi don heen sembe fuu, ɗon hono tension monti. So yewtii ɗum hono wonɓe ngallugaaɓe ene mbaawi faamirde robinet. So a ɓamii robinet jooni a udditiima, so ndiyan ɗan seeɗa seeɗa wardata.
hono biñuar maade sa waddi dum nasiyo maade heewata law donc so dum no an deri dan hono tension robin o mo jippido so hono mo wara normal sa waddi siyo ma yaawan heewdu ko gollirta fu ne yaay bilta dum hono tension normal sa udditi mo sembe fa o mo fiyo siyo ma na biñuar maade so wadi hono non fu fa an fitte dum hono jokka ay horma andi mo wardiri sembe dum hono tension o monti no jiji an warat le daddi hono wombe le burgu ena andu maaji joni beydu no bay famirde hono maayo so beebi en tansa wari fa lonna hebata ndiyam ngada fa moyna muru tan ndiyam heewa dum hono tension jippe caldi du di kebata kulle denu di kanirni di tampan rima maj nyawuji kewdi dum hono tension jippido so yewti dum tension normal hono so maayo heewi ndiyam en atan ndiyam da ana dogo do hen heewa torra sa wari fa lonna fa lawdi ana so ndiyam kaajada a heban kaajada fu donc dum torratama a yaawan bilta dum hono tension normal aji tension so mawni hon so maayi heewi ndiyan heewi terre an hel galleji an liba an munna lanaji an yola sukabe don hono tension maayi go monti neddo duga mudu ga hon non so jiijan dan dogir sembele dedi di fu dum woni hono tension o mo monti no hono tension waari famireede e sifaji ne fammini ke sanne e docteur nenno joni hono jiijan dan woni joni ka tension o ele jiijan dan woni hono e do no jiijan na yarta e caldi neddo ni dum woni hono ala hali tasson joni ka tedan yaadi do sembe woni tasson o ngabbi tedan yaari sesete fa jabbiti dum tasson jippi ke nenno tasson yo ala hali ji didi ngabbo kanyo jippoto no ngabbo e jippoto dum woni tasson normal aji o ka o won hon so won e mar so normal fu dum ka dum woni o mo jokka dum ka tasson ma dan mo itan wayi wiyede ka nyew makko ngabbo e jippoto kama kalte hal mudu hande o hypertension artérielle hypertension artérielle dum woni montowo dum woni ngabbo dum woni hono ma kalte ni hande hal mudu hal tension ngabbo kalte hal mudu jokka dum woni hono e tasso ngabbo joni e anka ile sifa mada fu yo dum golle bernde no golle bernde e dedidi e dedidi e dedidi don dum woni nen non joni kana problem tawe bernde ne e watta se lato tasson o ngabbana problème e dadi di tawete se dum latoro nonna ko dum jatti woni sababu majjum nenno jo sababu tension joni ana lati hono ko heewi mudum wana fi ko anda sababu mi le yimbe sappo fu atawan jeena yombe ka fu sababu wala tension mudum le yimbe sappo fu goto tan tawa sababu ana anda hen na tawi hono nyaw boje en na tayi hono nyawuji goddi kasen hono ko biyeten yokor ko won si jokoli anton won ko gollata an gade e jijam won si de kulle bandi won hon gadoje tension yawti dum du hono yimbeje nyaamobe landan sanne sanne sabi deende anduda dengal ma mati landan heewi e mayri fu dengal ma mati hono landan wo e mayri fu dum landan heewi e bangal doktore donc hande ne landan na nyaami e leendi sanne sabi landan nyaamite dan dan yo landan no najin ko nyamiten ko elan nay kulle goddi kasen keewi e leendi beter an belde deende anda dum fudum landan donc de kulle fu kawurti fu e de ngabbina tension sabi landan dan dan motan diyan le jiijan so landan moti diyan le jiijan fu jiijan jiijan dan dan heema hay so jiijan dan heewi hono ci fodde robin na mayo ni so diyan dan heewi tan ter ka wala ter wadi tension wadi dum non al hali mudum ka le yimbe sappo fu goto o ka anda an anda ko wodum me jeena yombe fu sababu hebataake dum non al hali mum sababu dum jati wadi dum o hebata hebata ke fi famene ke tanne e joni e bangal tasson alla danne sare mum o sedu nangi ne mum ko jomu mata ta ko nawata dum mono mbawta sifanaade men jon tasson se nangi bi adam hono o matir tan ko jati o sikito hore makko yalla tasson woni e makko ngol joni yo landul kangul landede sanni sabi tension yo nyawno nyaw jogido torra sanni sanni ka mo nyawdu mo to ko mbiyata tiers silencieux woni homa hen tan o ma yaha o mo bonna ka anda fe huuda mata hoore ma naawa tan fe huunde torta dum du buri hewde makko dum buri hewde tension ka yogaaji gonto ana martinir kumpa hono bangal hoore naawore jiide hono de enne mari yarde fa warde hedde ko hojjurga dum no wayi nawde joomu hedde beete dum yo go won wonbe to hon nokki mudan biije faambi e docteur nokki en hon pooli biije ta le hen dum yo hunde didi bernde wayi faambi wonde kasen won to hon jiilo tan ga ana ada yaha en ada yaha hon won ko yerjete dum yo won ton wad kasen gonto hon berde muden de an pitta wad kasen gonto an bi hon tarde muden de hon fuube tampa
njida fu embe hono tampu ka wala ko nawata bi dum du won ton ka ko heewi heew fu yimme be hono be ciawta ko be to andoy teeta tan fa be mi faamo rimmi torra ay so rimmi torra ne dum ne Allah dan bi asari mudu famini ke sanne e joni docteur Tasson jaati ko dum watta ne exactement ce Tasson nangi ne do e ko dum fu buri yawde wadde ne dum woni joni ka so andama fa o yotti ke sabi joni ada andi wonno cifari da joni ele sifaji ala hali ko Tasson fuddirta ko woni ko cifida san ce tayi hore na nawa en na ce tayi nuppi na biice en na ce tayi joma na gile en an nandi e sifaji mum e do puddorde Tasson o wonno mo yotto mo lelna jo na hone san sabi ko buri hewde fu hono hande hande o ka e minen ladden ko be ka so wana jomu boddi fu min andata Tasson ne mum e jomu boddi ke na wo ana biya se faik nyande ne wiete jaka Tasson Tasson nangi bani san ay bo joni tagal be hebi Tasson yotti ke fa jomu boddi ke ko dum Tasson o buri yawde wadde jomu boddi dum Tasson libbi o bon joni so en bi ko tension joni so yewti hono kulle cifiden de so hono torraji makko wana dum hono ko kaaje den joni tension no jogi torraji torraji du ceewdi so bi hande nyaw fu woni adno yo tension buri heewdi hono nyawuji beter chronique don nyawuji di ciawrata ko so ciel hono sa bami diabete sa warta ko so sel mer bama lekki deja fa gas hono cukku e hono fiidi nyawuji mi biata nyawuji chronique di fuule adno hande tension kanyum burdi heewdi nyaw fu ba no fu tension buri heewdi donc torra makko na heewi torra makko joni so en bami bangal ngandi mo wonton ko mo watta yimbe ko wiete accident ischemic transitoire dum woni hono yimbe gonton min jibe feele burufiji men to be anna dum sanne biye wakkatiji feese an juula na tan gari fa kala fu wakkatiji hal kan wittere dum en gada hono mun dan hakke leer en tilo warta dum yo tension wattu na bangi mudum goto tedda me dum du tilo sante dum yo wonton goddum kasen wonton ko biyata AVC ischemic hon dedi dedi jooji hono ley ley gantodi o sukkadi mo sukkado dol mo udda dum fete ji jam bettatako on biirden ni saade jogi robin ma na maayo so hon to ndiyan haa iwrande mo to so uddike to wala ko yotto e ma nokko mo ngotan gollude donc so ngandi ngotti gollude dum jeto bang goto ana waata ko yora nokko yora so yaay fu nokko yora bon so ngandi do yori nokko mo ndi wiyante terde fu ngotan gollude don ko jiddo bang goto ana waata na kulle goddo kasen kebe joomu goddum kasen won ton do do goldu gol fella se ndiyan na wardi sembe sande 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 dum du ana wayi de heli dero ya bonna galleji wada fu dum hono di yandan dum du saako le ngandi do gol sembe fu sembe fu de jogay an to e peito to ngani tu so di yan yopik to dum du kanyi hono so sukki fu dum du goto dum dai bangi wati na won hono torre rimi nokko cialdi ronkan yo gol dum won hono ko wayi wadde neddo bangal ngani to hono ko anda so en jawti to en gartanga bernde ga on berndedu hono gollude hono pompude jiyana sembe sembe fa naata deddi hono sembe heewir le majjini dum du sebi binan kayr doni tekka sebi ada andi yimbe neddo gollo e fe neddo gollo e neddo mo gollata galda tar sanne sanne sa jey yimbe golliro sembe ter tan juud mabbe an jogi kucce hon tobe jandi ben tan juud an jogi kucce an jogi sembe sanne sanne sa jeewi duro be yimbe gollirta dum tan juud mabbe an cewi berndedu san golli sanne hunde buttidan so de buttidi so boyi fu de bamay butti de sina ki de wawata ki de gollan goyel golle mayre de darta ko de darta ko fasa ki to de ronkit de ronkiti ja jom wawa yar fi hakkunde damangal tewe ana wifa ja jom ko de mudan uppa ja jom hedde wi reedu mudan ana uppa hon si de kulle bandu am wada dum am waddu hon ko mbieten crise cardiaque won hon neddo wayra an joodi do tan beccena dañ hon ko torri dum ni na wi anda joni fama hor mu le ler jokko o fu jomu no way fi heddaade hen on si de kulle banu fu tension ana wad ernde de taro de moto golde moto golde fi daro fu ana wad e mun fu yo cialdi tas mun fu yo cialdi tension no fu yo cialdi tension te bernde ka dari fu don jom witti so wana le dogu ta li segon nga jottata fi minute nga le segon nga so dogu mu in lo fu dun ka anda hewa ko hewta hewta ke tan wawi yeji so yewti dun en garam bangal bojo to dun du ono andi so nokku fu do ter dogata sanne sanne honno cifurde gil adani ana way sebi bino bonno de di nokku mundi so bonni de gondi hono bangal to boy to di dun way wadde hon ko wete insuffisance rénale chronique wede joom insuffisance rénale chronique dum woni boje de kedda gollud golle mum boje ne tuundi fu ko won le terde fu yo kanyun jaltindirde bangal hon ko mbieten bawle ko
ante ne wuwi galle mudum wakkati hu wuwi galle mudum mi tundi hunde bi tiddere afi tiddere de hedda galle hedda wi tundi heddotto donc boje de golta tundi heddo leji nyana nduri mi torraji mudum kewdi secteur of allah ton jalise kina machine wara so loti di nyan jom cildi na cilter le yonter fu donc so hunde de rik honno fu aran dundu tidal mudum na heewi so yewti dun o mo wawi du hono de num degerte hen mo heldu hon ko be dissection aortique wa seeka da do ngol du neddo wayran joodi tan faawi beccana wonno ko nawa dum so da do ngol seeki ke tan di janna yuppo dum du an way laataade sababu neddo do way tan tension yo hunde hande wattenede hakkille gile yottaaki ton sabi mo nyaaw nango neddo mo tay fay hoore nawata dum me torraaji mudum garooji di an keewi sa hanyani ke mo gila adam fu anda torraaji fu don hono ko anda e tension sabi na anda so tension nangi yimbe temder noga joyombe ka fu non so nangi yimbe nayo goto o ka hew ko mo yottin dum torraaji hon di cifine joni ne so humude waande sakkede sakke buri sawre don hon ko jinno famminde me torraaji makko e famminde ke janne joni hono no biirda ni nenno ko tassum bonni fu moddintinde do antidi faysi yonki an heddi ko tension bonni faysi yonki an heddi moddintinde do an tiidi ka won kulle gonde ton baawde hewteer ka won gonde ton duude kewtataaji on hunde joni so bange neddo waati na mundi en won esa alla fecci hewtude en kewta ka wonbe kewtataadu dum wala e jungo docteur dum ka hono sawrama tan al haliji no wadirta evoline hono hunde wardat ni yogaabe an kewta fa laab me wonbe kewtata ana hafi du fe ko dum warta kasi so dum sawara ka hono dum jokka kasi ana hafi fe ko dum warta hono hodum buri yawde hewtede hen hodum woni ko tiidi hewtude ko tassum bonni ko yaafi hewtude hen joni hono so o mudni ne wonko wawi hewtede hen anda dum fu ko hewtuto hen fa docteur yo hunde maani mi hewtande wala to on so boje boni en dum ga kina goddo kase hokke boye ne ene andi yaafa feesi ana yaafi du gollataake do to gollataake do jewdi mudu ana no way on so mo woydi en neddo ko wiyete hon crise cardiaque hon mo sukki do dol bernde mudu hanu biir dum sukka de din dum feey fa ande tan nokkuji mudu golte mali fu heewa sey bam ko do ka joni le docteur aji meden so ana l'exemple wala to dum gollete dum hoore mudum fa ƴeewe tan sala dedol hongol sukki uyna temeder ƴeewirde so ƴeewama so tama nokku goto sukki hen dum so yaa fa sukkite dum dum millioji didi fuddirte faari sor watte hen ay so hunde ara ay sakkade en gilde yottaaki to a sakko ton bur moddudi elde yottaaki to na so bernde won kaltingaaji bonugol ando so nangi dum dum du sawrta ko do fa yotto fa wi'e bernde itte bernde wonde kasen watte ay ene andi wattugol ne wana hono ana hon ko meden enen ka enen kal danya sari ga ka bernde ka wattu gol bernde ka wala o bernde wattataake bam ko do dum ka anda kina sa yaale do wole do bernde watte ne bernde worde wattataake bam ko do ka hono deddi ka ana cukkite do ana cukkite do newuji goddi berde kewdi humina opato l'exemple do ka hono dum do ka wattake do enne hono wayltidde bernde bernde wayltidde gol mudi jaar fes jogida jawdi hedde jaati bernde yaadore maande yaafa ebe kina jiijane sal jiijama jiijama man fiso on gana rindaabe sal ana yaade dum darte so joomu wattene non dum ada andi hedde dum yaafa sa hebaama dum a andaaro goddo ndaaro ene andi enene leedi men den pottal ka ko ni e leedi tu ko de so a baleji yaafa ndaare no bodde darante e kalisiji mudde kulle mudde nan dum do alhaali mudde honno way docteur berne ga fay se tawama berne de ana jaado mi anda oto oto ne de tata berne se watte berne ne ko se oto berne homo hebete homo jabado ko de berde way dum ana wodi dum ene heewage men ga ka wode be kan paami dum fa gasi neddo fu nyawdo fu stay nyaw o wanata bernto e be andi maani ka anda hunde maani heddani dum e be andi ko heddani ma e bangal balli fu kambe jaari bindata e be jidi nokku fu de heddi mojjide mabbe fu ana way ittere wattene goddo kasa ana wattene wure dum en ji fa heewi dum Allahu akbar gameden ga ka dum ne wakide gameden ga ka dum wattaake hande wattaaki dum wattaaki dum fuddai wadde to fuddai wadde do aywa e bandiraabe teddube jeewo pinal tv on paami on no docteur o haldini e andon tan e kanko dunke bangal hono nyaw bernde nenno nyaw bernde kany e tasson woni hono ko e tension o kany woni hono ko jeyda dum non saabi se min jelti min naati e bangal e nyaw bernde o joni e ngartan en landi di fa joni e docteur e hono no kalduda joni haala bernde kalda men jew e bangal hono jungo se tasson laari ki sababu warde jungo na koyngal dum non wawi hewtede
won yogaabe Anton so boosaama hon ko wiyete kine yogaabe an kewte ka anda won duube kewtataake ka won ko hewtete hen ka fe so hewtaama so ɗomi faa mo yotti ko mo waawi wadde noon neɗɗo fuu ana holla omo waawi fillitaade omo waawi wadde mo go'o so a hewti o waɗi ɗiɗi o waɗi tati o waɗi nayi fuu an won hen wona hono mo waɗiima nde wootere tan mo seli e maaɗa ɗum nde yetti faa mo yetti ko waawde wadde ɗum fuu ana holla omo waawi fillitaade ɗum kasi ɓen fa yetti to fuu ɗon jokka mo yettike ɗo torrat ɗo omo waawi fillitaade wakkati fuu omo waawi fillitaade ɗo e joomum joka safari joomum tiiɗata hen e leɗɗe ñande fuu e kulle muɗum kibaru muɗum no heewi tan annda kibaru mum no heewi tan so yettike ɗon en jaran caggal seeɗa docteur aɗa anndi a haali haala hono banggal ñaw tasson o ka ko ɓuri heewde fuu yo ƴiiƴan ɗan noon woni jahoo jan e yaadu muɗum ƴaɓɓitiima ƴiiƴan ɗan heñoto faa ƴaɓɓito ɗum latto sababu e tasson o nadde e ɗaɗi faa yottaade ley ngaandi hoore ko nanndi e muɗum aya minen ne minen ladden koye wonko min miilata so tawaama aɗa tampitoo sanne na a wonaa neɗɗo jon neema gonɗo ley ladde tasson nanngataama ana waani men hono tasson ka yo yimɓe ngallunkooɓe tan kaanankooɓe e jon en jawle neemiiɓe kañum en njeyi tasson tama tasson an nannga fayi hono amen tension honno wayi no mbiruɗaa jooni ɗum haalanooma ka annda tension no yettii faa yo huunde roneteende noon so huunde addonoowo ɗum fuu sabi ley yimɓe tension woni e muɗum fuu no tawi ka ƴiiri capantati yogaaɓe ana jottino fayi debbe fuu ɓe tension tawa e muɗum fuu e ley janndeeji no ngaɗa e leydi ndi fuu no holla ɓeeka ɓe tawri naa saaraa maɓɓe debbo naa gorko oon naa ɗiɗon ɓee fuu naa ɗum gooto e rindaaɓe ɓee ana jogi ana holla won e ƴiiƴan maɓɓe ay huunde no tawɗo e ƴiiƴan maani e jooni kammari a tampitike naa kammari a walaa neema hattaama heɓude ɗum ka jogiiɓe neema ɓe so a won neema naa tampitittaako fof ana ɓeyde ɗum sabi feeli safaare makko ɗum won hen ɓuytinde neema muɗum e yaade faa kuɓɓe muɗum siiwo o won e kulle cawrooje mum won e kulle ɓuytoye ɗum ka so a tawii e ƴiiƴan maaɗo fuu wonaa waajibi kammari hono a tampitike ɗum ɗo ɗum taw mbaasaa heɓude mo sabi min gollin heɗde nokkuuji meeɗen to annda omo heewi toon e yimɓeeje durooɓe on ɓute e maɓɓe du ɗum kam min sanni du min ɗo du min keɓii faamu muɗum jaati eyi mbiɗaa jooni ñaw o omo rone tension ana rone omo rone sanni du omo rone ronesao raaɓata wonaa ñaw hono daaɓiroowo hono a ñaamdi e neɗɗo naa yardi e neɗɗo naa won e joon suudu ma naa won e neema soma raaɓa ɗum walaa e tension ka neɗɗo no waawi ronnude mo ɗum ka ana rone honno kaalɗum no ƴiwde yimɓe capantato yaari yimɓe debbe fuu e ley janndeeji no ceertirta e nokkuuji ni ana tawi kaa ɗum ka tension omo rone ɗon hono ko tawi kaa e makko hakkunde suka e mawɗo homo tasson mburi yeewde nanngude tension duuɓi yaadata sukaaɓe ngon toon famorooɓe jogiiɓe tension mais ɓeen ko ɓuri heewde fuu a tawan won tiiɗal goɗɗo woni ley maɓɓe hono banngal ñaw ɓooƴe en naa ñaw kulle goɗɗe kasen sukaaɓe ana ndinde ana ngaɗa e muuɗum en ɗee yo kulle anndaade noon so yewtii ɗum hono suka kayeejo sukaaɓe hayeeɓe ɓeydu ana tawee tension muɗum ana huncii ka yottaaki honto wiyetee ŋabbii to mais nde ɗum tawi kaa fuu heew ɗum du ko janndeeji kollii yo ɗum huunde sifantoonde neɗɗo watta hakkille hono siiɓe yimɓe wonɓe tension nanngoyta ɗum en so mawni so ɓe mawnii fuu ɗum nanngoyama ɗum sukaaɓe hayeeɓe tension muɗum huncii seeɗa ka wiyataake mawni ɗum hollaama sanne sanne ɗum holloyta so joomum mawnii fuu heew ko tension o heɓi ɗum sabi o ka gila nde suka nde o fuɗɗii huncaade ɓe mawni fuu o yahan toon ka ko heewi e makko fuu e duuɓi ɓuri yaade sabi so a ɓamii jooni yimɓe hono wonɓe ley duuɓi debe en nde ɓanɗan nayo maɓɓe fuu a tawan tension ana e gooto ɗum woni hono ko tawi kaa e adunao so a yewtii ɗo yimɓe hono ɓe duuɓi muɗum ngoni heɗde duuɓi malli hemre en nde ɓanɗaa yimɓe ɗiɗon fuu tawan won e gooto o walaa e gooto ana holla feccere maɓɓe fuu won ɗum woni yimɓe jogiiɓe duuɓi malli hemre ɓe so a yewtii ɗo a yettiki yimɓe ɓe duuɓi muɗum jettii heɗde capanɗe jeɗɗi en capanɗe jeɗɗi e joyi en ɓee ka nde ɓanɗan nayo fuu a tawan taton ɓee fuu tension gooto woni mo tension walaa e muɗum ko sabi mbinta ɗum hono so neɗɗo fuɗɗii mawnude honno hoore nde danndindirta ni holla sukundun nayiwi hono no nguru o ñoofortooni ɗaɗi ɗii duu ɗi ñoofoto so ɗi ñoofike fuu so ndiyan no wara e huunde sanne hono ciforiɗen maayoni so maayo ngo faaɗi ndiyan no heddii warde maayo ngo ana faaɗi fuu waajibi ɗum rimantaire ma so a ɓamii raccord ŋaawel pamborel a waɗii e robinat a ɓillii hun ko raccord oni ndiyan no yaltirta semmin ɗum sabi mbinta so ɗaɗi ɗi an kiiɗɗo fuu tension omo ɓeyda duuɓi ɗi ana ɓeydoo fuu tension ana ɓeydoo ana haani tawee mawɓe du paama ɗum sanne sanne ɓe ngattan koye maɓɓe hakkille du sanne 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 jooni sen paami ɗo jooni e calɗi neɗɗo ɗi ana donkita so ɗi donkita kaa fuu
hono wana terde ñofe kana won hono golle jiddi caldi di ngata dum woni hono dadi en ko nande mudum te dum no fuddi ronki tinda tan di janan waawi hedde sembe sanne sanne fa dum laato sababu tanso dum ka tanso mudum yaan tan jokkan ayyo non won hono kanyu ka jokka so dum sawraama tan dum ka dum warta en normal joomu hinno haaji dum waawi sawre tawe joomun moɗe tan woni ko hokkete moɗe tan hokkete hannde ka dum moɗeji an keewi baawɗi beltuɗum no newori joni ne aɗa anndi hono cukalel keccel en kaala yiirataake tarson ɗum ka wala cukalel pamarel ko muɗum ana tiiɗi haalde sabi sukaaɓe ko ñawuuji goɗɗi ngonton eɓe ndindi e muɗum ɗum ɓuri wadde ɗum ɗum du so waɗi fuu ñawuuji hono ɗum wona hunde heewde sanne sanne ɗum wona hunde heewde cukalel keccu hakkunde worɓe e rewɓe heɓe tarson ɓuri heewde e muɗen hannde e ley leydi ndi hakkunde rewɓe e worɓe debbo hono no wayi hunde fuu ko ɓili e debbo fuu banngal ñawuuji ɓernde en e ɗeɗi ɓernde en fuu annda hono nde mo sukandi fuu e ɗum fanɗi e makko faa duuɓi makko jottoyo hedde malli hemre en sabi fade debbo so an heddi yiide hayla fuu e ɗum reenamo e ñawuuji ɓernde so mo motti yiide fuu ƴiwde ɗon jokka hedde duuɓi deɓe e joyi deɓe e sappo en faa yetto malli hemre en fuu tan sembe majjum seeɗa ne heddi e makko kande yewti ɗo fuu annda tension o omo monta sanne du ka fade makko yettaade ɗon hono sukaaɓe ga ƴiwde deɓe en deɓe e sappo en ɗo yo worɓe ɓe ɓuri heewde tension sabi so a ɓamii ɗum yiley yimɓe teemedere fof a tan hedde noogay e jeegon yahde capan tati en sifete jokka janndeeɗi ana ceeri nokkuji ɗo ɗe ngara ƴiwde noogay e jeegon yahde capan tati a tan ɓe tension ana e maɓɓe ka rewɓe ɓe ana panɗi fade en panɗi ley maɓɓe fade muɗum e yettaade duuɓi malli hemre worɓe ɓuri heewde ka nde ɓe jottoyii to fof jokka ɓe njaadan tan ɗum woni hono ko waawi sifeede banngal majjum famminike sanne docteur mi faami jaati alahaali oɗo ñaw tason ñawdu yo lanɗo dande en sarre mum fande meɗen e wartude e ñaw o jaati no keɓeten e reenoraade makko e docteur hannde hannde ɗo ngonɗen naɗo hono anndi alkadara hono mo ñawɓe ñaw tason nanngata ɓe lelnata jaati jaati e ley hitaande e ley leydi men ndi ley hitaande leydi men ndi ni ene anndi leydi ndi endi yaaji kulle ɗee du janndeeji majjum wonaa hono ko hawrintinaa sanne won nokkuji yogaa du janndeeji jaati ngaɗaaka ley heen so anndee hono heen ka annda yimɓe ɓe tension woni mum minen ka ko min tawki hono banngal ga min gollirta ɗon ga l'exembourg won janndeeji ngaɗaa toon ƴiwde rowne yahde rowande en ana tawi ka yimɓe warooɓe sawaraa toon ɓe yimɓe teemedere fuu a tawan noogay e taton noogay e nayon en fuu annda tension won e muɗum yimɓe teemedere fof atan noogay tato na noogay nayɓe ɓee ka tension woni ko waddata ɗum ɗum naɓata ɗum toon so ɗum yewtii heen hono to rewɓe ɓe rewɓe haamili en ɓe ngonata to ɗum du tawi kaama toon rowane ley yimɓe teemedere fof yimɓe njeɗɗon fof tension waddata ɗum en to tension won e deeɗiɗi deeɗiɗi tension won hee donc tension e reedu du ana hante en jottota haala muɗum allah jiɓi sabi torɗo majjum no heewi aɗa waawi laataade sababu inna na yaawi laataade sababu ɓiɓɓo ana rima torraaji goɗɗi kasen du mi jooni docteur e tasongaaji ɗiɗi ɗi ŋabboowo o kañum e jippotooɗo o homo ɓuri torra ŋabboowo o jippotooɗo o ɗi fuu ɗi ŋanaa lobbi ka jippotooɗo o kan haani tawee wonko woni leyɗo tan nde sawraama hono ñaw en hono famɗere ƴiiƴan en hono ronki tiggol nokku en na hono jonte en na jokka won huunde sabimbinta ɗum to hunde nde sawraama tan o ka warta e normal muɗum hinno haaji muɗum tawi ana ñaama ana hinnii haaji muɗum mais tension hono ŋabboowo o won jimoowo torraaji ɗi kaalɗen jooni ɗi fuu yo ŋabboowo o rimata ɗum fuu yo ŋabboowo o rimata ɗum kaalɗen ko fuu ŋabboowo o watta ɗum sabi kanko ɗum omo sakitoo so mo yeƴii faa mo bonnoyii hono ɓernde e ɓernde so ronkitii golle muɗum so aan pompata hunde ka ɗum ka so a pompataa kasi hono waɗta wala tension o sakitoo jippoorima torraaji keewɗi kasi ɗum e hoore muɗum fof omo waɗa enenne jooni e docteur faa hannde e ley banngal oɗo ñaw tason e ley kanko oɗo ñaw so o nanngi ley yimɓe hono foton woni ko o waawi heddoraade hono foti woni hono e waawɓe wuurde alkadara ko kaani wuurde ko ko dogotora e mballata joomum fa tawi ana waawi heddaade sabi no kalduɗaa jooni ana wayi hono kanko ñaw o ka so nanngi neɗɗo ka faa o selloo ƴuwe calɗe muɗum fe fe ga ñaw o ka so mo nanngii neɗɗo mo sellataa hono aɗa nii hannde tension wonnoo e maa keeñen tension walaa e maa hannde ɗum ka walaa ka so aɗa ɓama lekki kii tan
leddi hande an jotti hande fa ar waawi bande ñalon fu moder watere le tati an le mudu de water tan du bamata so bami don a hindi ka do bama ledde ma tan tension o somo jippi ko ma lati ko hondo darte do tan a waadan kedde ngurna ma fu torro makko heewata e ma a hinno haajamaade ka hono a yoppi lekki wala hen tabi don du wajibi kinati fe min ji heew so bami lekki fa wiyamo jippi ka hande kam gasi hu be bama modde be join le sakko siji ma um wala e tension tension safari mudu ana way hon ko biiten resort ko resort tan hunci sa a yabbi dum lekki won hono a yabbi mo somo jippige tan a heddoto bandi don koygal ma heddo do makko nyande ittuda koygal ma do makko don hono sa yoppi fu andam hotanto o wonno sa tension do won kany non tan neddo way famirdo de joppuda lekki huma ngabba ka a jeewa lekki no bamirtani etiki jippin sanidu fa yotto hono ndartedo tension ma nokku mani warat lekki mani bamata ni warat da yotti ke don andam docteur ma wiima hay jokkirni mo gasiri jokkude mo tan tim ona anka motti matude taton ay maada tan a hono modde mana de a jotni hor leso ay ni gaad ma dum ka dum wala hen ni jotinda hor lesma ko kanko dum hunjor sabi ko yabuno do makko jibido hon se neddo joni o mo hula neddo hadi mo golde ko boni nyande jomum fotti don fu andam hotanto o wonnoto so kulol tam mo yoppiri ka so tawi hono mo tuubudo mo jantude hen dum kan jom wala do mo hinot haaji makko ay dum wala tension sami dum wala hin fammi ni ke tanne ay joni se tawi dum do ana wodi e le yimbe tebe tere be Allah arjingi ni tasson be yimbe hono foto mo budi yawde nabude hono dum joni ana sirti e le sabi joni kulle gonton pabutode mo kanko duttorodi so tension mo way e ma so mo hawriti e jabet dum hono sa hubbi yita beydi ar bama ledde ara watta hen be dan jaaguri yaadi so mo woy e maada ara yara sigireti dum du a paabi do mo e bangal torra so woy e maada ara buttidi dum du a paabi do mo e bangal torra mo woy e maada du ada wada hono hono ada nyaama kulle bangal tewuji paydi en hono bangal neban sirme en hono neban fu enen biya awr hay nebbe ngana nebban ledde wa jiota e liddi di keddi di kase hono jiwoji bangal dabaaji di ngon jogi tor donc c'est des kulle an kawri ma fu anda a rentote de kulle sanni ngatta yaare fa ku ma to bo buita neema maade dum so won hen fu an buitina torra ma ka wiide joni so tension wo fu hitande on wara yimbe hinne maani dum mi wala haji dum mu joni ka anda o mo gollo dum sanni se bi nyew fu woni e leed wode to ka mbi kanko buri heewde wardi yimbe farasi en tokan anda om wara yimbe sanne gaadu om wara sanne koy warobe docteur be garta be fuuna andi ka hono hinne maani non neddo waawa sifa ko warata le hitande gamede ga dum wan dum on pamali dum a waawa fan leendi na yaaji an yaaji docteur e de nokkuji seeda ngoni docteur ngale leendi fu waay toru tewe andaka ne joni hono nyaw tasson docteur se garti landi di fa joni e bangal wodo nyaw tasson mo waawi sawrede doctoroje den fu na won nokkuje do pertani hono sawrotobe tasson do woni do juudi doctoro est ce que les credu ngaji sawrobe na cerde circle ngaji na les region ngaji leydi ndi sawrobe tasson an godi sawrobe tension an godi leydi ndi fu sabi hande kan doctor fu do jaada tawa e be jogi hono ko be kampata ko dum jeewirte kampirte ngal ga en nem gal so dum fu wala hen hande ka yimbe ko himudan jogi appare ngaji ciwata sana ba suuduma ndu sa hampi hen tan sa nyojji buto on hollete tension so wayma so wala ma so ni en docteur jeewi an wi en numero makko haana betta do wiijo haana betta boy haana yottaade sappo e nay leejo haana yottaade jeena ka sa am bamanta hoore maado fu a jeewa atum do o yotto sappo tati e feccere dum e so docteur jeewi walda e leejo haana yottaade jetti e feccere jokka 85 oodo 135 oodo 85 dum won bangal sa amanta hoore ma donc so hunde wartiri non fu neddo hoore mum wari jewre fam tan so mum e wala mum mais sa fay de dum gol toore de faatu buru fu waddaade le ndi to sa far tan so no wodi ka so mo a ronki ton yo mo jippo so on donki ton yo mo jippo fu dum gan haani daara docteur mawdo docteur hon médecin généraliste na jewo fam hon no dum wori ko haani landede fu jewe batte mo fuddi wadde mar tor kaso o mo sawre ton so ni jiida humo jippata ko dum dun daara docteur kando jeewande ma law bilto so ne sawri safari makko hakkille hakke lewru yaade lebbi jeego en fu na haa don ka tawe mo darti so mo dartaki fu anda daara docteur en wobbe le galluje debbe médecin généraliste na médecin cardiologue jeewan kibaru makko sawre fa andarto da keban kinorda haaji ma e mo rima e ma tor non ala haaji
ay neno joni tasson o e docteur honono kalduden neni tasson en san jewe jiyam bamete na jiyam jom jewe na le jiyam na jewe na hono ko hampete ko tan na hejje jewde tasson tension ko hampete ko tan hejje jewde tension sa yito docteur en be campagne dan ko takki do enne be ngatte noppi mabbe kaande andunde dum bamete fu tawe hon a joodi ke te a sulti joodi mintay joyyaade mintay sa tawi awana tampudo tawi awana tampudo waran jodda minta joina minta sappo panna hala ndeja be tilobe jeew dum le nokko deejudo mo wala soif tawi du hono wana hono watti jarda atti enna metta den de kulle banne fu an mo nam so bo yifa deeji tan de du wattete do do dum jeewte dum on do chamal jungo do so jeewam do enem so docteur jeere ko watti noppi ko de do o yotti sappo enay hudum monti le o yotti jeenay hudum mo monti so wana dum so hono appare ngaji gonto appare ngaji du an ciir du appare ngaji dum biata appare electronique di ngon appare ngaji neddo soder so kany hore mudum bilan hore mudum jodo ligoral mudum bilan hore mudum dun joni anan e dun daare sanne se bi tension an heewi kalte ngaji donc sa wadi non fu dun du sa jeewi so mo hokkima gaddowga de yotti sappo e tati e fetter na le o yotti ki jetti e fetter fu don tension maare monti kawana hor montugol wakkati goto won tension won e maade tension jiwde jamma e nyalom o mo seri san o mo ngabbo o mo jippo watti fu do kulle yogaaji anton donc so jeewam so dum jokkondire dum jeewe o mo jokkirno fu won tension won e joomu ko sabi bini wadde fe appare ngaydi cifani mam bi neddo joro faali salon mu le nokku mu jeew dum so tension heewi kalte ngaaji tension won ton o yo jamma tan ngabbata o mbi tension nocturne nyalom sa jeewi juma ta fay hunde wala e joomu ana hawni san tension wonto on yo nyaloma tan ngabbat o mbi tension diurne jamma mo ngabbata sa jeewi jamma ta fay hunde wala e joomu tension goddo wonto mu mi mbiata tension blouse blanche yimbe yo gaade anton dem ngari le docteur fu anda bidni fu immorto be ngari mi blouse nga sa dane di na borna tan anda kam kan anda hutan tension mabbe ana monti le yim mun gonto sa hayba yan tension woy mabbe tension wala mabbe yoga ngonto mi biata hypertension arterielle masquée be atawan tension won e mabbe de kande be ngir do maada docteur do se jewda fu atan tension o jippiki dum yo kulle non tension wana hunde de rin nokko goto hakinate o mo towi o mo jokkondirte mo wana jippoto de yete tension won en do dum se bin appare ngay mi jifi joni di ana ngade jewne jewan hore mun beete kikide fu jew beete gila watti imminde gil fudday golle en na jamma fa watti leltonde jew so jokkondir hono non fu an sabi bina so faame sal dum won hen na wala dum ka jeewi suudu maato antanto awri ga docteur or ga jeewi donc so dum fu dum hawrna fu jeewet so dum fu ron kam faame dum ka docteur en mawbe ga mina cardiologue min gatti min jogi appare mo biata mapa bilete e joomu jo hono montor ni bile e joomu an bam tension mu dum jamma air mo watta o so watta mo air joon hono midi hande fa ye midi jam don 24h bilete e joomu ana bam tension mintay sappo na mintay chapante na mintay sappo joy joy fu on bam tension to dum dubbe mi tan to joomu warti mi jeede 24h sala tension homo woni e joomu sala mo jamma on ma nyaloma on ko joomu warta ko docteur ga ko hulina to mo moytina naka joomu warta ko docteur ga ko sabim bini to tension o mo jippo to dum fu en tifiki di kaltingaaji mudum gonto dun hono alhaali makko bar a dun do an wadi dumani ok d'accord famini ke sanne bandiraabe en kebi famude sanne sanne do do alhaali tasson mbiɗa numéro ji hono fati hani hani tawe tawe jaati neɗɗo tasson maɗa monta jibbaaki tasson normal ko ɓuri heewde heen fof yimɓe jaati hande mbiya 12 8 jokka hon so 12 en mo woni ɗon 12 en so 11 en ɗi fuu ana moƴƴino so yettike duuɓi ma puɗɗi yaade seeɗa so omo wara 13 en ɗum fuu ana moƴƴi mais nde ɓama hon ko hampete ko ka so dow o yetti sappo enayyi le o yetti jeenayyi fuu anda tension won e ma so tawi hono ko ɓamirta hoore ma ko ɗum du windan 135 ɗum on dowijo ley o windan 85 nde yawti ɗi fuu anda ɗum on ɗum du tension won e ma ka hono so neɗɗo duuɓi muɗum ana ɓeydo fuu omo ɓeydoto hen yaade fa wonɗon yetto fuu hono mawɓe yogaɓe anton somo yettiki fa hono sappo enayyi fuu ana jaaɓe mais ɗum duuɓi neɗɗo kina jaa fa hedde hen hoore bambara en ɗum on hono kibaru muɗum kañum ɗum ko ɓuri fuu moƴƴude tan ƴeewowo tasso muɗum fuu doga ya wakkati fuu yaade dogotoro ƴewde to tasso muɗum ɓuri sanne sabi sabi neɗɗo ana hani tawede ana ƴeewa wakkati fuu hitande fuu lebbi jeegondi fu neɗɗo ana hani wadde ƴeewde fewi somo wala e mum fa tawe ana faama nde mo fuɗɗata huncade e mum nde somo huncike sawramo guila mo fuɗɗa wadde e mum torra fay goota
dun honno ma hanir joni en jottoto ton jaade hon ngara tenna joni e docteur Amir Dial woni hono mo gonduden nan do eden kala do bangal nyaw tasson e kewdo e le leydi ndi hande dum woni ko kala tenna e mudum docteur e kala ko hebi e bangal no nyaw o watta neddo e joni en ngaran hono neddo hani rentorade e nyaw tasson hono neddo hani rentorade se tawi o may mudum se tawi o wala e mudum neddo jaati hani renade pati tasson hebata aya mo tasson puddode mum woni mudum hono hani batte ay tension goho goho a wi so won ene be so wala e mudum so tension wala ene do ko joomu hani wadde ana anda dum yo yaade fa ku mudum yalta ten jiida fu ana ya yonter sembine sulter jappi sulter de do buytete non hono yonter fu ada hante fandi fu won so anka wala a wala wakati hina dum te wakati fu te lay yonter fu ada hebe cili tati na cili na te fandi fu ka ada hebe cili tati ka te ada ya fa ku ma ada yalto minta chapan tati ta ada ya fa ku ma yalto cili tati dum woni fandi fu minta chapan tati lay yonter lay yonter dum woni fandi so wana sa he wawi wadde leer ada ya wana hon ada ya hadi nyego boldi nja ha fa ku ma do siwo dum hon ko darte dum woni go bid bel mudum hon ko wartate bibbe ledde nyaama dum sanni tato bel mudum buyte de kulle jogi neban hono dabaaji noy bel mudum dun ne dan haani rentaade e landan sanne sanne sebi landan beydam e gongel kase wonto hono butti didde ne sela butti didde tan anda tension naade mudum wiya ka neddo fojo koy ka ene andi hande yimbe leydi men di anda e be firtuube ngana jangube e be jidi fayde sanne fayde ne ene bi an nodda nyawuji nyawuji hodum nodda tension won ele majji wobe jaata na baba safade yalla na paye an heewi to mine andi be no min jida inde be aya wi amber yeso yabbi do zanne wobbe na bama modi jadi ba kanyen en ka keba terde alika an wodi san aya famini ke sanne aya bismillah nenno joni e joni ka o mo kalda hala mun joni no hani wadde ni dum woni mo tension o hebay dum woni mo tension o hebay dum donc so tension o hebi ne so jokka ya woni yidi sakkanade mo horum otumurima e mudum torraji dum du ko joomu hani wadde yo yewde yewde mo ten jiida fa war control mak fandi hu lewru yewo ya hoor ma petti o ngab tawe ada bama lekki maada lekki ki ledde an goodi handa tam modere woter te ledde tin gonhi se tay kam se ledde ke yidu jama o bamta man didi beete didi kiikiido woter hakkuna anda yimbe keddaaki bamudum yimbe mi heewi torra sanne dom ledde mo ina joina tan lekki goodi ledde tati ledde na ledde tati tay an kawrna modere woter sa bami ta tan sa bami beete handa bamta kan fa yite beete donc ne tiide lekki mudum ki tiide hono kulle beter safareje de ngana hono ledde de don hono yaade o fandinde nyaande nebe meje hono yaade fa ku mudum yalto hono buytaade e landanda hon de kulle e bandu dum hon ko joomu han jokkinde so jokkiri non biya docteur wobbe an biya a min ka docteur jeewi kan wi tasson am monti hande o wi du pati mi yara kosan jemma pati mi nyaama landan nyaloma e pati mi wadani minni mi wawa kari e kosanka kosanka se mi yarata ga dum ka ko hebata kan kan bi ta son bonde ana wo ha bendo yimbe ana wodi yimbe wiete be tele kosan be anda wana hono yoppudi kosan me kosan dan wonko woni majjum ko torrata mi hali nane hala neban neban gonda hen dan won dan neddo hani wadde dabar so itta dum na waanya itti kettugongol na ta dan bumpa dan du itta neban na hono kosan dan wala hono neban dan ka yo lobba dan ka duwon kibar mudu won hon alhaal ko sanna goddum kase bangal landan du tension e hore mudum tan so wana hono ma sattu nyangude sanne fu neddo hattaake landan me ko mbimi on gilla honde kuddetende hono landan dan yo landan najin o e landan kulle godde kase beytede en dan du yo landan ko neddo haani watta hono ko nyaamata le 24h ko jiwde beete fa yite beete ko dum joni haani buytude jom buitan faga tene nyaamu hute landan nay amara ta lammi e dengal mangala watti ha da andi landan woni ka amara ta landan e hor mudde dengal ma dum jaati yimbe fukani nyaamu do wana tension ma tension wala e mumbe do fundi ndendi woni hono wiyete ndi be nyaam me hono mi de nyaama beete de mi nyaamata kiki dum hewbe hala mun ka wana non way to joni ko kan da nyaande beete hakuna e jam ko fu a wadi en deni gotira a nyaami a wi a nyaama hono joni ada haani wiyam e bura buudi téme dere ñalom et ñama ko buri téme dere ñalom so wiyama joni et ñama
bu nyama kali sanne nyalom so buuma tim sa wi hay bas wala a nyam a joni a nyama nyalom a nyama ta jam beete a nyami udne hihi dan hakuna nga nyami udne a yopi jam hon futi heddo toto ni jam wittu hay buytudo o wiete wiya ka hono ne nyama o wattina o ga wat dum fu dum buyte tan wiya on joni se wiama fati nyama lan an jamma anka nyaloma o a nyami lan am faaja bittiki wana fey hono bettitiki ode hon ko nyamiten ko jaati an heewi hen ko nyamiten e hoore me le galleedi ko jaati an tayka e dum heewi dum buru hono ko wiyete lan ana hin nyama dum seeda lan ana nyama dum se nyalla ade nyama lan na fendeendi meedi de dengal ma maati lan dan maada hen lan dan hu woni heewi ka ade nyama deendi joni anda lan dan woni mayirno anda di de lan dan woni mayir ka hartaaji kayne gadda maatu lan dan na fa pamda lan dan woni fa gesi gesi fu anda dan hiwi di deedi wietebe tanso woni mumbebe tanso wala mumbe hubdum bietebe nyaama ka hono mi de nyaama jamma mi nyaamata nyalom dum wala hende famini ke tanne docteur aywa e bandirabe wakkati meden o hibbi si wala fu ko heddi hen tan se wana docteur hokkumen kongol maade tekito dum noddan hono jogida fewde e bibbe leedi ni non dan torto e bangal nyaaw tason o e seminaare du fa hande lam leedi ni tinno wala bibbe leedi ni yalla ne keba safareje parce que ko heewi jama o se yeyi ciudi doktoroji di a tawan doktore andube be kewa yimbe be du a tawan anda fayno jaarata suudu doktoro wakkatiji si jeegi no ngatta jaati anda jonno wakkati meede o hibbi dum ni woni hono e alhaale noddandu majjum no hakindiri ko bon yimbe meeden be tension woni e muudi e be wala e muudi be hukobe kalante tan be jeewa tension be wala e muudi be jeewa ngada controle tension muudum wakkati fu le lebbi jeegon le hitande hu ngadda a faama fuddi ke hun jaade andan doga law ciawra be woni e mumbe be tinno ati dum e dum nyaw jaafudo sanne sanne sabi nyaw sa bami lekki makko mo jippike torre fu mo watta e maare mo latto hon nyaw wala e maare ni buri be njoppa faa dum rima e mabbe complication ngay dum hon torraaji jifiden di dum dum woni hon ko yimbe baayi haaneedo bangal laamo be tinno be ndaare yimbe waawbe sawrude jamaa watte leendi fu sabi leendi ndi wala docteur en sa yalti le capital ko te regional ngaydi na cercle ngaydi ko heddi leendi ko fuf anda sukaabe ni ngoni wana yimbe jangube jangi mawdi sanni e ndaari yimbe be ngatta e leendi fu sal yimbe an jawro ledde deedu be tiino be jeewa honno ledde deedu njaafirto won ledde muudum lobbi anton e ledde tiide sanni de kulle bandu en woni honko leendi han jeewaneede famini ke sanne aywa e bandiraabe teddube jeewobe pinal tv dum do wonno ko kebduno den docteur Amir Dial cardiologue dum woni dunke bangal nyawuji e ley bernde fa yottade tasso e ko nandi mum dum e njettimo sanne sanne jabude tawdede meden yoppude haaji mum dum fu warde do famininde en ala hali nyaw tension no worri e holli en dum no mbawda rentarade e odo nyaw e bandiraabe ko mbonon e halde ko e adama naba hore ma dogotoro buri nabeda dogotoro ayo jati wakkati fu jaha jewa ya hore maada hunde fu kala ko matuda e maada ko cikkitida tewti yalla do yotto dogotoro law yalla de heba faamu ko woni hen nyaw maada o e yo pudda safare nde illa law buri fa won dana yotto a tawan fay se tawama nyaw o andama jawdi mudum wona wajibi tawe ananewi ay do ne mbiyanu lan do hokku nyawbe be fu cellal mu en yabe nyaway be do tinno alla walla en tinno den nan denen cellal meden ngal fangal heddo on calminama sanne on jettama e ji yontere waro on jaraama.